humpitma olel piindi lotti wempeƴƴerde mum ɗo e an maris olel jaabi nangodiri funnaange hirnaange kam e rewo e worgo wulaango humpito nangodiri auditeur uji piindi nani humpito ɓe paami. olel piindi subaka ko yewtere nde rédaction piindi radio waɗanto on e kala subaka. olel ina soomi e nder mum doge ɗe jayndiyankoɓe ɓe gunanta on ha horta gilay faggudu jaynde cellal yurnito chronique kam e fina tawa ɗeɗo toɓɓe eko wona ɗe fof ma kaale e nder yewtere olel piindi subaka. olel piindi subaka ko yewtere nde rédaction piindi yuɓɓinanta on e kala subaka altine ha aljuma kala hen ko majjuma gilay actualité ha e ko nandi hen ma olel ar humpitma olel piindi lotti wempeƴƴerde mum ɗo e an maris olel jaabi nangodiri funnaange hirnaange kam e rewo e worgo wulaango humpito nangodiri auditeur uji piindi nani humpito ɓe paami. olel piindi subaka ko yewtere nde rédaction piindi radio waɗanto on e kala subaka. olel ina soomi e nder mum doge ɗe jayndiyankoɓe ɓe gunanta on ha horta gilay faggudu jaynde cellal yurnito chronique kam e fina tawa ɗeɗo toɓɓe eko wona ɗe fof ma kaale e nder yewtere olel piindi subaka. olel piindi subaka ko yewtere nde rédaction piindi yuɓɓinanta on e kala subaka altine ha aljuma kala hen ko majjuma gilay actualité ha e ko nandi hen ma olel ar humpitma olel piindi lotti wempeƴƴerde mum ɗo e an maris olel jaabi nangodiri funnaange hirnaange kam e rewo e worgo wulaango humpito nangodiri auditeur uji piindi nani humpito ɓe paami. olel piindi subaka ko yewtere nde rédaction piindi radio waɗanto on e kala subaka. olel ina soomi e nder mum doge ɗe jayndiyankoɓe ɓe gunanta on ha horta gilay faggudu jaynde cellal yurnito chronique kam e fina tawa ɗeɗo toɓɓe eko wona ɗe fof ma kaale e nder yewtere olel piindi subaka. olel piindi subaka ko yewtere nde rédaction piindi yuɓɓinanta on e kala subaka altine ha aljuma kala hen ko majjuma gilay actualité ha e ko nandi hen ma olel ar humpitma olel piindi lotti wempeƴƴerde mum ɗo e an maris olel jaabi nangodiri funnaange hirnaange kam e rewo e worgo wulaango humpito nangodiri auditeur uji piindi nani humpito ɓe paami. olel piindi subaka ko yewtere nde rédaction piindi radio waɗanto on e kala subaka. olel ina soomi e nder mum doge ɗe jayndiyankoɓe ɓe gunanta on ha horta gilay faggudu jaynde cellal yurnito chronique
kam e fina tawa ɗeɗo toɓɓe e ko wonade fof ma kaale e nder olel pindi koy loti do e Dakar njeeyo nangodiri funange irnangere woy worgon nde diaspora nani olel pindi subaka law non banda marieto olel pindi subaka law cera e kumpa olel pindi koy wuli wulango kumpital non kodam jam hawri Afrique kame Europe e Amerique Oceani kame Asie fof nde nani olel olel pindi subaka law koy fuɗima banda marieto olel pindi cera e kumpa hayo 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 jam koy ari kumpa gasi arheto olel pindi subaka law cera e kumpa banda men malama en cere kumpa nene olel pindi ay fudima asere kumpa olel pindi koy loti do e Dakar njeeyo nangodiri funange irnangere woy worgon nde diaspora nani olel pindi subaka law non banda marieto olel pindi subaka law cera e kumpa olel pindi koy wuli wulango kumpital non kodam jam hawri Afrique kame Europe e Amerique Oceani kame Asie fof nde nani olel olel pindi subaka law koy fuɗima banda marieto olel pindi cera e kumpa hayo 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 jam koy ari kumpa gasi arheto olel pindi subaka law cera e kumpa banda men malama en cere kumpa nene olel pindi ay fudima asere kumpa olel pindi koy loti do e Dakar njeeyo nangodiri funange irnangere woy worgon nde diaspora nani olel pindi subaka law non banda marieto olel pindi
subaka law ceera e kumpa olel pindi koy wuli wulango kumpital non kodam jam hawri Afrique kame Europe Amerique jam Allah wale mon bandiraɓe musidɓe tedduɓe on calminama on jurama on bismama e yewtere mon olel pindi subaka jafnima kadi bandiraɓe e retard seeɗa mo mbaɗɗeno hande noon ko alarba nogas e ɗiɗi lewru novembre hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e tati olel pindi subaka arti kadi no wowi wadde e kala subaka no gowriɗon heɓirde yewtere mon e kala subaka yewtere nde ganduɗa ko kumpital ɓolal woni hen bandiraɓe musidɓe tedduɓe jerinkoɓe e walankoɓe ɓe gona wuttiyankoɓe ngule ɓuuɓi ñalloɓe jamalla wale mon jamalla weete mon jamalla ñalle mon nde wonno ko noon windere nde sifiri en calmini jeere walo funnague hirnague ha toon to diaspora bandiraɓe musidɓe tedduɓe yewtere mon olel pindi subaka bandamen malama to karallagal to ko gando fadigali wonanen toon ga e yesso haalirde nde ko musidɗo mon Adama Diop kono noon o yewaka omo yaadi tigui rigui emo wowi yaddude o omo ganduɗa woni Elage Abbas Sarr kanko woni to Sengham Nanoga ala haade men woɗɗude en kokkatmo salmodire bandiraɓe Elage Abbas jaam Allah walema wale jaam ceerno Adama Diop caggal nde jetɗen Allah en juule Mouhammad sallallahu alayhi wa sallam en calmini dendagal hettiyankoɓe men tumba e wonde nder dundu Baba Adamo en ñaguima Allah subhanahu wa taala joom baɗe bawɗo ndu rokkata en fartague kala ko wawi yewtede émission wawnanede famide Adama Diop ko noon tigui no mbiruɗani Elage Abbas allahumma amin kala saaha sa duwima Allah jaaboto no mbiruɗen eɗen kewɗen wiide kono kadi to Sengham ñamoga eɗen jaada e banen debbo mo ganduɗa woni Aissata Ndiaye mo ko ɗon yiide e kala saaha e revue de titre ɗo e nder Pindi média walla Pindi TV eɗen gandi nde yewtere nde Elage Abbas ko yewtere nde ganduɗa kadi yadude en même temps en direct e chaîne mon YouTube oɗon mbawi tigui rigui darde ɗum ɗon ko ɗum saabi eɗen jaadi e banen debbo mo ganduɗa woni Aissata Ndiaye Aissata Ndiaye to Sengham ñamoga jamal walema calmodira e bandiraɓe jam waali mi salminima mi salmitima mi salminima hetti salmini oɗo saaha kadi hettiyankoɓe yeeɓiyankoɓe Ayaw Pindi TV ganda saaha foof aɓena ƴetti noppi mabɓe aɓe totti Pindi TV kono kadi yeeɓiyankoɓe Pindi TV salminama juurama mbiyama subaka jaam yiɗa ñebbe mbaɗa hajitema mi hasirim no fewi te kadi hande ko weltare mawno woninimi e huccidde kadi e dendam banam debbo mo ganduɗa woni Aissata Ndiaye e no mbiruɗani hettiyankoɓe yeeɓiyankoɓe ko noon tigui rigui à partir d' aujourd'hui mbaweten noddirde ɗum ɗon nde wonno ko kamɓe foof ndendi e yewtere nde haaɓe ketto kadi haaɓe daara nde e chaîne mabɓe YouTube Pindi TV ɗum ɗon bandiraɓe musidɓe tedduɓe 8h fawi hojomaji e capanɗe tati e jeetati programme o eɗen garan hen joni ɗum ko caggal nde jettuɗen jarnuɗen omo ganduɗa Amadou Moussa gorko mo Hamadi Hunade ko kañum ummiɗo joni joni e kabaruji mon subaka ɗi kewɗen hebde ɗo e nder Pindi radio programme men en puɗɗorto tan no kewɗen wadde ni météo du jour ɗum ɗon noon ko kabaruji gumriɗen to ANACIM ɗum koto banggue weeyo ndewnaten hen ko éphéméride du jour ɗum ko ganduɗa woni tariha ɗo e nder leydi men Sénégal ko wona ɗum ɗon kadi revue des titres ɗum woni ko siifa e kelle gaden revue de jayndeji leydi Sénégal e ñalawma hande o mbiɗen ko nogase ɗiɗi e lewru novembre e no mbiruɗen ni ko banen debbo mo ganduɗa woni Aissata Ndiaye tigui rigui jogor waɗanden ɗum ɗon ndewnaten hen ko olel bedda no wowi wade e kala saaha olel bedda noon on paami ko toɓɓere tan cuuɓiɗen nde wonno kadi hande ko mercredi eɗen kewide mercredi politique ɗum noon mercredi dawrugol ma en gar e toɓɓere nde ganduɗa kay ko surprise wonata bandiraɓe mbawa famde ko namdiɗen ɓesgu leydi ndi rewata hen ko olel diwan hande e ko toon to Goudiri ha fayama Bakel oɗon diwan kewɗen yaade taweten toon ko correspondant men permanent omo ganduɗa woni Siradio Ali Ba mo artanen e kabaruji kewɗi toon e nder yontere nde so ɗum yawti ko actualité ha joni ko hay batala ko wayli hen actualité du jour eɗen kalane e dawrugol ka
faalen kadi e toɓɓe goɗɗe so tawi ni kadi waktu hokki en jaan ha toon to caggal leydi toon to Congo Brazzaville ha Mauritanie inchallahu taala ko wona ɗum ko temdi jour toɓɓere men hannde won toɓɓere nde cuɓiɗen kadi évidemment koye nder banggue dawrugol ma en gartu hen inchallahu taala e on saaha mbawen hokkude kadi fartangue bandiraɓe ɓe yeeɓiyankoɓe hettiyankoɓe Pindi TV walla Pindi radio toɓe mbawi wonde foof ɓe mbawa hebde fartangue tigui rigui kamɓene addude hen jande mabɓe nde kewɗen wiide ni enen Allah hokki fartangue joɗade ɗo kono ko kamɓe hettotoɓe ne yeeɓoɓe ɓe ɓuuri en humpitade no hanniri ni ɗum noon 8h40 minutes hade men jokkodirde walla jarnade ɗiɗon radio ji ɗi ganduɗa ɗi geewi kadi jokkodirde men on Ndikki Espoir FM la 93.7 toon to Tambacounda Demet FM la 92.2 toon to Demet Hunare FM la 104.9 toon to Hamadi Hunare Danema FM la 90.4 toon to Matam kono kadi bandiraɓe musidɓe tedduɓe woto jejjite oɗon mbawi yebden en direct e chaîne mon YouTube Pindi TV joni joni ma en gar e dawal men guidigal woni kabruji weeyoɗo e nder leydi men Sénégal woni météo du jour so tawi technicien men pari. Agence nationale de l'aviation civile et de la météorologie catal tammingal kala ko fate weeyoɗo e nder leydi men Sénégal hande e tongode mabɓe nde ɗon on ɓatake mo ganduɗa ko toon ummiri tigui no mbirude ni temedde tati e nogas e goho ɗum noon tigui rigui ɓe kolliti noon hande e kala to jaaɗa e nder leydi ndi ma waw teskade tigui rigui nangue gue en jiiɗum kam ɗo e wuuro lamol ngo Dakar nangue hande gue fuuɗi law no fewi kadi gue ferti no hanniri ni nonne kadi yoga e dewnuji goɗɗi e nder leydi men Sénégal kono kadi ɓe kolliti ɗi nokkuji ɗi ganduɗa kay ko takko maaje e o saaha kañumen kadi e subaka law o ɗen keeɓa kay kenal ɓuukal seeɗa ɗum noon woni ko teskete e oɗon banggue kono kay so tawi a ɓeeti kadi e ñalawma hande o to banggue tolno nguleki e ɓuuɓol ɓe mbi noon ko hakkunde capanɗe tati e joyyi ha wiyama capanɗe tati e jeetati degré garen e marée haute e marée basse ha joni ɗum ɗon jeeya koye nder oɗon ɓatake gumriɗen toon to agence nationale de l'aviation civile et de la météorologie no mbiɗen ni ko catal tambingal kala ko fate weeyo ɗo e nder leydi men Sénégal ɓe kolliti ñalawma hande o noon ko fate marée haute ɗum ko sangane maayo ngo ƴerata 4h17 minutes ɓe mbi ɗeɗon bempeƴƴe jutedi mum tolnoto koye 1m68 so yeehi ha woni 17h11 minutes ɗeɗon bempeƴƴe jutedi mum tolnoto ko 1m51 marée basse sangane maayo ngo jippoto ɗum noon 10h46 minutes ko 0,75 so yeehi ha woni 22h57 ko 0,84 garen ƴeewen holno sifori dendalngal yoga e nokkuji ɗo e nder leydi men Sénégal to banggue nguleki e ɓuuɓol holno ɓe piniri e holno ɓe jogori e ñallidde kadi ɗum noon en puɗɗorto ɗo e wuuro lamorgo ngo Dakar subaka hande o ɓe piniri ko nogas e jeegom degré ɓe jogori ñallidde koye capanɗe tati e goho degré toon to Thiès banggue Tivaouane ɓe piniri ko nogas e tati degré ɓe jogori ñallidde koye capanɗe tati e tati degré toon to Mbour ɓe piniri e subaka hande o ko nogas e joyyi degré ɓe ñallide e capanɗe tati e nayyi degré toon to Saint-Louis noon banggue Bango Dagana ɓe piniri ko nogas e joyyi degré ɓe jogori ñallide koye capanɗe tati e degré Podor kamɓene ɓe piniri ko nogas e tati degré ɓe ñallide e capanɗe tati e jeetati degré toon to Louga ɓe piniri kamɓene ko nogas e tati degré ɓe ñallide e capanɗe tati e jeenayyi degré en jahat ha joni toon to Linguére tawete koye tigui rigui oɗon diwan mo Louga ɓe piniri o subaka hande ko nogas e joyyi ɓe jogori ñallidde koye capanɗe tati e jeenayyi degré Diourbel ne kamɓene ɓe piniri e hande ko nogas e nayyi degré ɓe jogori ñallidde koye capanɗe tati e jeeɗiɗi degré toon to Kaffrine ɓe piniri koye nogas e tati ɓe ñallidde e capanɗe tati e jeetati degré Fatick ne kamɓene ɓe piniri ko nogas e joyyi ɓe ñallide e capanɗe tati e jeetati degré toon to Kaolack kamɓene ɓe piniri o subaka hande ko nogas e nayyi degré ɓe jogori ñallidde koye capanɗe tati e jeetati degré garen ha toon to banggue funnague leydi ndi toon to Tambacounda kono puɗɗortoɗen koto banggue Koumpentoum e o subaka hande ɓe piniri ko nogas e tati ɓe jogori ñallidde koye capanɗe tati e jeeɗiɗi degré
tonto Goudiri ha wiyanma ko ɗo woni Bakel nokku ni mo jogorɗen yillade ñalawma hande o taw koye jokkodiral men mo ganduɗa woni Siradio Ali Ba en kaali ɗum e gardidi ɓe noon e subaka hande o ɓe piniri ko 23 degré ɓe jogor ñallidde koye 37 degré tonto Matam tonne ɓe subaka ɓe piniri ko 22 degré ɓe jogor ñallidde koye 41 degré Kédougou kamɓene ɓe keɗani hen caggal e o subaka hande ɓe piniri ko 23 ɓe ñallide 37 degré toon to Kolda Sare Sukaɓe ɓe piniri ko 23 ɓe jogor ñallidde koye 36 degré Ziguinchor banggue worgo leydi to puɗɗortoɗen ko toon to Bignona kamɓene ɓe subaka hande ɓe jii ko 23 degré ɓe jogor ñallidde koye 34 degré toon to Kabiskorine kamɓene ɓe piniri ko 24 degré ɓe jogor ñallidde koye 33 degré gaynirten jillumen e oɗon ɓatake ko toon to Sédhiou e o subaka hande ɓe piniri ko 23 degré ɓe jogor ñallidde koye 35 degré bandiraɓe e musidɓe tedduɓe ko ɗum ɗo woni ko ummiri en hande to banggue kabaruji gandanɗa hoorema kay yowti koye weeyo ngo woni météo noon tigui rigui joni joni oɗen gandi 8h fawi hojomaji 46 ɗo e studio mon Pindi Radio en jahan ƴeewoyen dawal men gongal ngal woni éphéméride du jour. Éphéméride du jour mbiɗen ko kabaruji ɗi ganduɗa kay bawɗi arde siftonorde bandiraɓe ɓe ɓen ɓe ganduɗa kay ko anduɓe ɓe mbawa siftorde ɓe ganduɗa ɓen kadi mbawa tigui rigui janggude hen no hanniri ni henna ɗum noon en puɗɗorto tan ñande 22 lewru novembre hitande ujunere walla mbiyen hitande ujunnaje ɗiɗi e jeegom woni 2006 nden woni fawa jungo o ganduɗa hoorema biteɗo Baratal ko PDG e nder oɗon entreprise BTF walla BTP mo ganduɗa kay ko Jean Lefebvre ɗo e nder leydi Sénégal Jean Lefebvre noon mo Sénégal tigui rigui ko kanko o wonno oɗon PDG ɗum noon ko el haali banggue escroquerie woni e caysayagal hutorade gueɗe ɗe ndewani e lawol ɗum noon saabi laamu leydi Sénégal tigui rigui waɗimo poursuivre ha fawimo junggo ene haaletno hen ni ɗeɗon koppereje tolniɗe e milliard uji 7 taw koye kalis men CFA ɗum noon ullitamane kadi o woppitanoma ko ñande 20 lewru mai hitande ujunnaje ɗiɗi e 11 ko caggal tigui rigui nde waɗi kine wona hakke duuɓi 4 e oɗon procédure ene yaaha ene arte haala mum ene haale taw hakke duuɓi 4 garen e ñande 22 lewru novembre hitande ujunnaje ɗiɗi e 17 woni 2017 nden ɗo e wuuro lamorgo Dakar uddita tigui rigui oɗon atelier bateau dawal jeego ɓiwal ngal ganduɗa kay ko hitande foof waɗata taw kay wallodirta ngal ɗon badal ko ɓen ɓe ganduɗa kay ko l'African Financial Market Initiative mo ganduɗa kay woni AFMI wondude kadi e ɓen ɓe ganduɗa ko Banque Africaine de Développement woni BAD taw ko yowti koye ɗum ko ganduɗa woni ɓamtare e wondude ni alhaali jeereji ɗi ganduɗa kay koye fannu oɗon financier africain 22 e lewru novembre ha joni e hitande ujunnaje ɗiɗi e 17 réunion ngo ganduɗa walla mbiyen batu mawgu ɗo e wuuro lamorgo Dakar taw rendinno ko ɓen ɓe ganduɗa kay ko haraleɓe walla ni ɓe haqqillaji munen peɗɗiti to banggue ɗum ko ganduɗa woni ko yowte oɗon alhaali ko wiyete Croix Rouge en e ko way noon oɗon comité international mo Croix Rouge woni CICR ɗum noon tigui rigui e hollitanoma e ngoɗon réunion kina wona hakke 17 leyɗele Afrique naaɓe ene keeɓi no tigui tawtorede tigui rigui e oɗon alhaali hayni ɓen ɓe ganduɗa no mbiɗen ni ɓe haqqillaji mumen
enen perti e bangue ɓen ɓe ganduɗa ko infrastructure pénitentiaire wonoɓe e bangue ɗeyɗon dumbirɗi e ko way noon taw ko renoɓe ɗum ɓe inchallahu taala ko noon tigui ɓe mbiri ko ɓeɗon tigui mbanno ɗum ɗon taw kay koye gardugol jagorɗo kalfinaɗo Ñawore e wondude ni ɓen ɓe ganduɗa ko comité international de la Croix Rouge. Garen e gayniren ñande nogas e ɗiɗi lewru novembre hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e ɗiɗi route jomum ɗo e wuuro lamargo ngo Dakar walla mbiyan ni taw mo yaranno e duuɓi capanɗe jeenayyi e joyyi woni 95 ans ko toon tigui rigui to wiyete Toubab Dialaw onon ko poète mo ganduɗa to banggue kadi omo dilla to banggue mogoji e ko way noon hayni e ceehowo to banggue art taw ko Sénégal naajo hen banggue kadi Haïti naajo hen banggue o biteɗo Gérard Chenette ko hollitama noon ko maayi ha lewru octobre e hitande ujunere e temedde jeenayyi e capanɗe jeegom e jeegom woni 1966 ko nden tigui ɓayni e ɗum ko ganduɗa woni e sur scène toon to théâtre national Daniel Sorano ɗum ko wiyete les fiançailles tragiques mo ganduɗa kay taw koye windande tigui oɗon ɓiɗɗo leydi Guinée hono Djibril Tamsir Niane mo ganduɗa kay mbiɗa andi banam debbo dendamo ene andi oɗon no fewi mbiɗa andi janggui livre uji mum woni Aissata Ndiaye ko noon tigui ɓe kollitini kadi ko kanko woni auteur ɗum ko ganduɗa woni oɗon jihad mo ganduɗa so wiyama jihad tan e hagguillaji jahata koye El Hadji Oumar Foutiyou Tall oɗon chronique mo wi chronique de la guerre sainte ɗum ɗon noon ko livre mo ganduɗa mo wanno publié lewru juillet hitande ujunere e temedde jeenayyi e capanɗe jeegom e jeetati e nder ko wiyete la collection théâtre africain. Bandiraɓe musidɓe tedduɓe ko ɗum ɗo rendi Elhadj Abbas woni hande ɗum ko ganduɗa woni éphéméride men mbiɗa andi won souvenir mo joguiɗa hen no kewden wadde e kala saaha haade men arde e banen debbo Aissata Ndiaye e ko yowte revue des titres. Kono noon Adama Diop mataw en jaggat nogas e ɗiɗi jollal hitande ujunnaji ɗiɗi e sappo e jeeɗiɗi woni nden on saaha mo ganduɗa hoorema gunɗon batu bannogu ɗo e leydi men Sénégal tawni yuɓɓini batu ngu ko jagorɗo kalfinaɗo ñawoje leydi Sénégal batu ngu noon mujibu muɗum wonno ko rendinde ɓen ɗon ɓe ganduɗa Croix Rouge e ɓen ɗon ɓe ganduɗa kañumen goni renoɓe dumbirde hani ɓe mbawa dañde mahanteje mawɗi beel ma wawa vraiment naftude renno ngo so tawi neɗɗo reñi occasion waɗede dumbede kono ɗum noon tan woni ko jaggunɗe. Allah jarama Elhadj Abbas golle ma jooɗi peewi eɗen ciftonora kadi bandiraɓe e jeeɓe en e chaîne men YouTube taw kay ko en direct ɗum wonata ko noon kadi beltonotoɗen ɗin radio ji jokkodirɗe men 8h fawi hojomaji capanɗe joyyi e gandanɗa hoorema ɗiɗi ɗo e nder studio moon Pindi radio joni e Gandoli e jahan e dawal men gongal woni revue des titres ko sifa e kelle gadan e revue de jaydeji leydi Sénégal.
8h fawi hojomaji capanɗe e joyi e nayyi joni en garan e kabaruji men ɗi ganduɗa kay jowtide e ɗin jayndeji jaltuɗi e ñalawma hannde o jaadaten hen no mbirumi ni koye banen debbo Aissata Ndiaye mo kewɗon yiide kala saaha ɗum noon Aissata Ndiaye lawol gongol mi salmitimama encore une fois. Mi salmitimama yiɗa ñebbe ɗum noon kono mbiruɗani tan 8h yoni ha fawi hojomaji capanɗe joyi ɗo e Dakar toon to Dara Halayɓe ɗo ɗo ganduɗa woni ceenel fulɓe ha to Paté Gallo noon tigui ndeweten garene ko ɓuuri tengtude e jaydeli meɗen hande oɗo subaka noon yiɗa ñebbe ene jeeya hen ko ganduɗa Sénégal waɗi ɗum toon to Doha ma en gar hen goɗɗum banggue dawrugol ɓeɓe ganduɗa goni politicien ji ɗi darde mabɓe ha tengtinone banggue immigration clandestine ko noon tawde woni mi nanani hen ñebbe tan kam ala caɗele ɗum noon eɗen mbawi fuɗɗorade jayde gendire nde Le Soleil noon tigui e jayde gendire Le Soleil gudditirten e oɗo subaka jayde Le Soleil ari tan ko e banggue processus mo ganduɗa ete ƴettama fanede e ɓeɓe ganduɗa ko kamɓe goni liggotoɓe tan to liggotoɓe to banggue lawol kono kadi e greffier ji e notaire aji e ko way noon ɗum noon banggue liggorde mabɓe ma ƴewte ɗum noon koye darde ministre de la justice garde des sceaux woni Aissata Tall Sall noon jokken e jayde Li Quotidien e oɗo subaka kañum noon ari tan ko e banggue mo ganduɗa made in Sénégal saabu ene wiye yo Sénégal naɓe ƴeftu ko ganduɗa kañum woni ko liggete ɗo e nder leydi meɗen Sénégal ɗum noon exposition mawɗo waɗama toon to Doha toon noon yiyama tan darde Sénégal ɗum saabi ministre jagorɗo joguinde ngal ɗon banggal yehino toon yitodirde tan e sénégalais ji ganduɗa mbaɗi to nete exposition ɓe mbi noon e balɗe sappo e jeetati ko tolni tan e 20 000 woni nogas woni ujunnaje nogas e temedde ɗiɗi e capanɗe jeegom e goho visiteur uji ɗum noon ne wawi wiyede tan ñalawma foof ɓe dañi hen ujunere e temedere e nogas e joyyi visiteur uji ganduɗa ari to nete e tan 14 région ji ganduɗa nani e Sénégal goto fo darde muɗum yiyama toon jayde groupe Futurs Médias nde woni L'Observateur nan ɗon L'Observateur L'Obs e oɗo subaka kañum tan ari koye wiide grande offensive mo ganduɗa yete ƴewtidama woni darde inspecteur uji des impôts ɗi ganduɗa yete darde moɓe ƴewtidama no fewi to banggue politique to baɗono Amadou Ba baɗono o mo ganduɗa yete woni Ousmane Sonko e woɗɓe ɓe ganduɗa yete waɗama énuméré on ji darde mumen ɗon e journaux ji ɗi ɓeɗon noon ina namde tan holko saabi darde mabɓe ɓuuri wadde fayida e nder banggue politique oɗon ɓe mbi noon beele ko avantage walla tan e banggue arène politique o walla ko handicap wonata ɗum dal ko namdal maggal ngal ganduɗa addama e oɗo subaka hande ɓe mbi noon kamɓe huissier ji ɗi kamɓe jayde L'Observateur ɓe mbaɗi witto faade huissier ji ɗi koɓe dañata caɗele saahaɓe kaale kalluji ñaɗɗi walla ni haare aray hakkude mabɓe ɗum ɗon fo ɓe gaari hen kono noon ɓe gaari goɗɗum woni oɗo mo ganduɗa woni tiktoker biyeteɗo Sambaka kanko Sambaka noon ɓe mbi o innitama kadi e banggal gongal woni escroquerie toon to ganduɗa yete ko tan kañum woni ɗo heedito walla tan ne mbiyen toon to ganduɗa ko kañum woni Kër Momar Sarr noon jokken e jayde e tribune ari hande koye darde Bougane Gueye Dany noon oɗo saaha kañum tan ne ƴeewa no fewi darde muɗum wi noon toon to diwan mo Tamba Kédougou Kaffrine Kaolack e Fatick mawa tan daro toon gam wadde effacé makki o saabu o yi ɓe tawde makki rewi toon mawa rew toon kankone gam tan foppude koyɗe makko walla ittude toon koyɗe makko ha laaɓa ɗum noon ɓe garti kadi ɓe mbi sénégalais ji tan e tan caɗele ganduɗa ina daña ɗum to banggue budget état e ko way noon ɗum ɗon fo noon jayde nde arti hen e oɗo subaka hande jayde enquête kañum noon ari tan koye wiide fonctionnaire uji ganduɗa koyɗe mumen walla juuɗe mumen ina mudde banggue politique wiideɓe tan kanko oɗo mo ganduɗa woni Moundiaye Cissé gardiɗo ONG 3D o wi tan ko politique woni ko ganduɗa yete ne wawi yaltine
darnede to banggue tan liggotoɓe walla mbiyan fonctionnaire uji juuɗe mumen potani jalnadde hen ha wuro goɗɗo noon mo ganduɗa kañum namnama hen haqqille muɗum woni Youssou Diallo kanko woni PCA mo Sonacos so wi tan ko ngal ɗon banggal woni banggue politique woni lawol kadi burgol yawde gam rewde escalier ji gam hebde promotion ji ɗum saabi tan kamɓe liggotoɓe hewde juuɗe mabɓe naati e banggue politique. Payenne e jayde Vox Populi. Vox Populi e oɗo subaka kañum ari tan koye wiide imamuji e notaire uji ɗi ganduɗa ete toon to diwan mo Jokkul ɓe cuuti kongude mabɓe saabi noon ɓe cuuti kongude mabɓe haaɓe ɓuura nanede woni émigration clandestine mo ganduɗa dañi kamɓe ɓeɗon noon sukaɓe mabɓe fof nana joolo ne wawi wiide joni ɓe gasa ɗum saabi ɓe gummi gam suutude kongude mabɓe wiide tan so tawi ko banggue jinnaɓe yoɓe ƴewta koye mabɓe so tawi ko banggue état yo état daroy ko wayni saabu noon ndiyam ɗam walla mbiyan tan maayo hargo ngo woni ko natti hewde liɗɗi haaɓe natti yiide hen koye mabɓe ko ɗum saabi oɗo saaha kamɓene sukaɓeɓe fof gummi gam tan darade walla wiide ko yaltoɓe Sénégal o wi hedditiɓe ɗo ɓe ne waɗi ɓe ganduɗa yete ko banggue yete ko yaroɓe walla ne cimmoɗe ne ɗum ɗo ko ɗum ɗon ko ngal ɗon banggal ɓuuri ƴewtidede tonnete ɓe garti tan e gardiɗo leydi ndi wiide premier tour walla deuxiéme tour ɗum koye choix du peuple woni mana ko sénégalais ji ƴewata beele ma premier tour dañ walla deuxiéme tour. Jehen e jayde de ma Jambal Diagne woni le quotidien. Le quotidien national kañum noon ari tan ko oɗo subaka hollidde yete e banggue ɓe ganda goni privé ji ɗi ɓe mbi dette intérieur uji noon e banggue fisc ɗum noon woni ko ganda kadi ine addi caɗele no fewi ha ko foti heɓede heɓetake ɓe mbi yette président mo CNP kañum noon wi tan ko faye ɗiɗon ñamale foti ko yoɓede saabu ɗeɗon ñamale noon woni ko wawata wallidde won gueɗe ha o wi to banggue jangguinoɓe to banggue liggotoɓe banggue pétrole to banggue ko ganduɗa kañum woni cellal ɓalli ɗum fof koko dañi caɗele ko ɓuuri sabade ɗum ɗon noon woni tan gueɗe ɗe ganduɗa woni dette intérieur uji jogaɗe te joɓaka ko noon jayde Besbi le jour. Besbi le jour ari tan ko wiide toxique woni ko ganduɗa addata peewal ɗon ɗo ganduɗa noon ko kañum woni to technopole to yete technopole noon oɗo saaha ɓe mbi tan ko pollution kewɗo mo ganduɗa ƴewtidama toon eten gam diƴƴe ganduɗa ene yuppe toon ɗeɗon diƴƴe noon peewani walla gaddata ko caɗele ɗum ɗon noon woni ko ganduɗa yete ɓe gari tan gam wiide ngal ɗon banggal nde foti ƴewtede ɓe mbi ko merveille technologique ne wawi wiyede tan ko banggue mo ganduɗa ete hande oɗo saaha ine wawno wadde servir goɗɗum walla daranede walla yiyede e banggue goɗɗo ko wona no wayni saabu hande oɗon banggue woni technopole oɗon koko ganduɗa yete yiyede walla tan darde muɗum welani yiide saabi ɗum ko pollution mo ganduɗa yiyama tonete ine sikka tan kamɓe fotɓe darade hen ɓe maɓe daro hen yiɗa ñebbe jayde les échos noon kañum oɗo subaka ari tan ko wiide oɗo Ndiaga Ndiaye baɗɗo oɗo jeeya ɗoɗo Ndiaga Ndiaye noon toon to diwan mo tan sorti 9 mo Keur Massar ko ɗon noon o waɗi accident on Ndiaga Ndiaye noon ne wawi wiyede tan ko bannoɗo surcharge ha yimɓe ɗiɗo mbasi hen pittali mumen e nogas e tato ɓe ganda dañi hen gañandeli musdi oɗo saaha ɓe mbi noon ko bilan mo ganduɗa ko bilan tekkuɗoɗal ne wawi wiyede ɓe mbi noon baroɗe men ɗe ɓe tan garti kono noon ɓe gartidi koye nul ɓe mbi ko Edouard Mendy yaltini hen Sénégal kono noon ɓe mbi ko coaching o koko ɗeesi wadde nul ko ɗon jokkaten ni e coftal ɓalli garen e jayde stade uddata damal e oɗo subaka ɓe mbi tan ɓe ganda goni baroɗe men ɗe kay ɓe mbaɗi éviter le pire toon to Kégué toon noon ɓe mbi tan ko kamɓe Sénégal naɓɓe noon ɓe jalti hen kono koye caɗele tigui ɓe jaltidi henete kanko noon Aliou Cissé mo ganda jogui coaching mo Sénégal noon suuti hen konngudi makko ko wiide tan gongol maɓe ɓuur ƴewtade darde maɓɓe ɗum noon woni komin gadduno to banggue roɓɓindu jayde oɗo subaka ko noon debbo Pulla Allah jarama kono min mbi sikki hanke a yeeɓi match Sénégal o holno jirɗa oɗo équipe beele aɗa hoolimo eyi équipe o ne wawi hoolede won banggue saabu ne
équipe mo ganda kañum woni équipe mo Togo ne wawede ko équipe darido seeɗa saabu salima e nder leydi muɗum koko sali jusqu'au bout kono kadi banggue goɗɗo mo ganda ƴeftinda mataw woni changement ji keesi gaddaɗi te ɗiɗon changement ji mataw koye match ɓennuɗo o ɓurno faɗede woni match mo ganda ne ne dañño Sénégal ne dañño facilité seeɗa ko match ɓurnoɗo lerde ne wawi wede saabu wona match kewnoɗo no feewi ko ganduɗa ko kañum woni pression mataw won joueur ɓe ganda ko toon ɓurno fodde nannede surtout e deuxième mi-temps o changement ji mbaɗe woda yaltinaɓe woda nannaɓe guira ɗiɗon test uji ɓuura wadde kono wona toon to diwan mo Togo saɗa tawoya neɗɗo e leydi muɗum a waɗa ɗum respecté ko noon tigui rigui debbo pullo golle ma jooɗi peewi a nanama famama teskama kadi a yiyama tigui rigui e nder chaîne men YouTube Pindi TV joni ala no mbatten so wona mi woppidma mbiɗa andi ñebbe ɗe kastari ndi paari nen padma noon debbo pullo Allah jarama ha saaha goɗɗo so hawre welede Allah inchallah tuttude o naati gongol so Allahu lamɗo jaaɓi ɗum noon ko salminde tan ruttade salminde ɓe ganduɗa goni hettiyankoɓe yeeɓiyankoɓe oɗo saaha noon Allah jarama a jarama Aissata Ndiaye golle ma jooɗi peewi wonno tigui rigui kanko jangganno en ɗum ko ganduɗa woni ko siifa e kelle gadane robinde jaydeji leydi Sénégal 9h fawi hojomaji joyi ɗo e nder studio mon Pindi radio jokkan yewtere men olel Pindi subaka ɗum noon gandali a sutananen seeɗa haade men arde e ko ganduɗa woni olel mbedda olel Pindi koy lotti ɗo e Dakar jeeyo nangodiri funnange irnangere woy worgon nde diaspora nani olel Pindi subaka law noon bandamar yetto olel Pindi subaka law ceera e kumpa olel Pindi koy wuli wulango kumpital noon kodon jam hawri Afrique kame Europe e Amérique Océanie kame Asie fof nde nani olel olel Pindi subaka law koy fuɗima ko noon 9h07 tigui rigui no mbirɗen ni Elhadj Bass en gari e dawal men ngal ganduɗa kay ko olel mbed ganduɗa ni hande eɗen gandi ko mercredi no keɗen wiide ni mercredi politique en gari e namdal ngal ganduɗa kay namdiɗen ko bandiraɓe ɓe tigui rigui ko yewte alhaali konngudi ɗi hooreji leydi ndi président Macky Sall sanga nde wonno e jillu maggo faggudu nduwo gayniri toon to Fatick ni ko ɗon o sudno ɗiɗon konngudi ɗi ganduɗa ɗeɗo balle fof ko kañum woni ko yardete atay e nder rendo ngo namdimi hen bandiraɓe beela hooreji leydi ene foti haalirde hono ni en walla ene foti sudde konngudi baɗi hono ni en mbasen junnade hen joni ganduli a hokkan en e ballal Elhadj Bass ɓe o namdini en holno ɓe jiiri oɗon alhaali jehen kettoɗen ɓe garten e commentaire Concernant les réactions du président ces derniers temps, c'est tout à fait compréhensible. Ma wori non haraji en nierset wala en mus wala en tengset, mais c'est tout à fait normal parce que hal tan won ko bernma ko hal kadi gongo en bawa fam liggo don bilan bayni few bayni won élégio te non dum haldi non moi je l'ai toujours défendu peut-être minen wonde konguda men yottay kon hala men yottay mais on a toujours défendu que président Macky Sall liggey mo tolni communication la communication ne suit pas. La communication ko fonna wad suivre. Ça yewi ko liggi ko
sik monde entier fawi hen guitmumen sala mbiya Sénégal wala diaspora Sénégal tan makko ɗum yitte ɗum tagi ɗum ko ala waɗa défendre communication doit être en avant et en aval de toute action politique président so waɗi en yiiɗi yimɓe jalta ka mais kalko onon foof natton ndejon on kalta ɗum on tonton on hankkadi faut ko haalam e kadi so yiiɗi accude laamugo e juuɗe mon kadi il faut ko o waɗa mon conseil mbi sikki haalka ñeeran conseil wonno ɓejon jalta mbaɗa défendre bilan mumen so jiiɗi waɗede rééli par ce que bilan ɓe jogui o kala gonnoɗo waɗata rééli dès le premier tour à 80%. donc nak woten natte nder cuuɗi mabɓe walla go fof natte nder galmu tan deeƴo wasa haalde. Concernant aussi sa réaction vis-à-vis des cadres ou bien des soi-disant cadres Casamançais, il a tout à fait raison sur toute la ligne parce qu'on ne peut pas comprendre une personne ou un groupe de personnes puisse prendre en otage toute une région. Bon, faudra nous jabde aussi. Donc ce sont des escrocs. Intérêt koye tan visa jiiɗa bo hono jikumbo président yaltinoɗe bal mbo sati wadde femme sabu wona on ɗon jikko o hollanno men hayso tawi noon kam hewɓe sénégalais ji ne mbiyanno ko neɗɗo ñaaɗo ko neɗɗo kettuɗo donc est ce que on ɗon jikko wona kañum tigui rigui woni jikko kon e ko ɗum o woni hollirde joni tawde andi joni ala ko ƴamata ala ko yiiloto ala ko ñaagoto donc o wonda yaltin vrai nature ma par ce que sa ƴeewi mon laaɓi nayyi joyyi no haaldirni foof ko façon goto sa ƴeewi kadi même ces rapport koni makke opposition ko ɗo ko jooɗi ɗo ko fof ko ni ɗeɓiya donc est ce que vraiment wona ɗum woni la vraie personnalité du président Macky Sall fewte bilan makko matériel sa ƴeewi ko waɗi ko ala baɗɗo ɗum e mbo rewɓe kono noon kadi yimɓe makko rima hande hutirade ɗum gam ñifti heddiɓe wonɓe ɓe e opposition kono noon pour min waɗi ɗum tan que président Macky Sall c'est vrai ko waɗi ko ne heewi fayida ne moƴƴi han fewi leydi mais ɗo ombo faddetenoɗo ɓurɗo on surtout programme makko on sa ƴeewi 2012 kanko waɗino hen insisté woni la reddition des comptes hande on ɗon banggue ɓuuri lajje justice hande ɓuuri lajje fami hon wiyete assemblée nationale kala ko ganduɗa ko bilan moral fewte leydi enen en joɗnaki ɗum en quelque sorte woni forme no haaldirni ton mo waɗata utiliser e kongiɗo yaltina ɗi fof un président de la république c'est connaître wone bonne humeur wa wonde he bonne humeur mais cela n'empêche pas que il faut jogade retenir ay hande il est le père de la nation woni ko fotani yaltude e hunduma ko exemple à suivre donc doit donner un bon exemple à ses citoyens aɗen communication c'est important mais manda ko quel est son problème manda ko seknum ha o ronko wadde maîtriser colère ma e nder e yesma ma waɗa maîtriser tawi ka ƴeewoma ande il n'est pas on bon hen cekdel mawɗo je ne sais pas la cause donc hande encadrement make conseil make psychologique en technique en foof en poti wallide ɗum pour ɗiɗo erreur en mbasa wadde reproduire ɗa par ce que enen jagguirɗen ɗum erreur woni les termes no mbimni par exemple ƴetten séquence goto des escrocs ɗum c'est trop dire ummorade he président de la république ɓe sik place escroc wona public place publique donc escroc sous un président de la république men waɗi ɗum identifié donc on hande place mom fotani wonde woppede ya tawi kede gona escroc en quelque sorte président kedi waɗi ɗo kono noon Allah jarama gandoli golle ma jooɗi peewi ko en kettima Elhadj Abbas bandiraɓe tigui rigui holko mbawɗa artude he koɓe kaali ko tigui rigui e ɓen ɓe ganduɗa kadi a heeɓi namdade ɗumen mbiɗa sikki d'abord en jettat jarnen kamɓe ɓen ɗo ɓe ganduɗa hoorema en dañino fartagui vraiment wawde tottude ɓe micro men ɓe kalde en woni Jules Tall wondude Amadou Sow mbo FDS Guelwar wondude Ousmane Yero Sy hen goto foof holli yande muɗum surtout noon on ɗon mo ganduɗa ko Amadou Sow o holliti wonde est ce que wona par ce que président de la république ko toñatano ko wonde jikku mum o yaltinan ɗum ko joni o woni yaltinde jikku makko tandis que maintenant Jules Tall holliti kañum effectivement il faut wawde wonde par ce que neɗɗo wawata gollude golle baɗɗe fayida golli ɗe e garɗude e yodde e fewde ha gasna franchement wasa dañde ko gandanɗa hoorema résultat mo ganduɗa hoorema yimɓe ne mbawa wadde ɗum défendre surtout ko fate yimɓe ɓo ganduɗa ɓo wondir ko fati maintenant e yimɓe ɓe ganduɗa hoorema gondani makko woni luldiɓe ɓen ɗon aussi à chaque fois yiyama gonirani e fanno ƴewde ko golli ko kono ko jikku makko kanko walla kanko neɗɗo kanko tan etoto wonde ñingde ce qui a fait que kanko réaction c'est tout à fait normal no Jules Tall wini o waɗi honda noon e oɗo saaha gonaɗo o holli to wonde vraiment yimɓe makko en ponno wadde darade mbaɗa défendre carrément ko golli ko par ce que ko golli ko hersinaki ene ponno wadde darade e réseaux sociaux ji kollita vraiment kanko waɗi ko no wayni wadde fayida mais malheureusement kamɓe yimɓe ɓe wondi ɓe ko heewi hen
gondata makko tan ko tawi no weeli beele e Elhadj Abbas ɗum ɗon fof ene wawi jogade sababu hoorejo leydi wasa wawde jogade somi haaldi ngollon konngol hayso tawi mi waɗangol entre guillemets retenu wasa haalde wone haalullaji surtout e hono rendoji mbaɗi hono ni en ko nande escroquerie en bon nam on wawi haaldude e gollidiɓe makko yo daro vraiment mbaɗa défendre par ce que wonko waɗa ɗo henne ko fate banggue mahanteri infrastructure yo daro e télé ɗe ɓen yahoɓe télé mbiɗa sikki ɗon omo ene wawi min e yiyandam ene moƴƴi wiya wonde soɓe jeehi e télé jeehe e télé soɓe jeehe e karalle kese ɗe jeehe e karalle kese ɗe mbaɗon défendre ɗum ko ganduɗa woni ko fuɗɗa waɗede ko woto goppideɓe e terrain o ɗum ɗon foof ko haalullaji ganduɗa mbiɗa sikki ene wawi wonde kono yaade ha haala hen suuta hen ko wone konngudi est ce que waɗani trop exagéré? Non, en fait waɗani exagéré e yiyandam min parce que pourquoi parce que en fait konko neɗɗo tan en tout cas population hewɓe jonnani ɗum de eyyi c'est très normal parce que aɗa andi woodi ko golle ko heewi ko gandanma population yonnani ɗum te taw pourtant ni yoɗi mi hokke exemple terre won winoɓe ɗo terre moƴƴani te hande terre o sa yi toon tawata ko aduna ene guirodir ɗum ete kadi en ustani yimɓe ɗum ɗo pourtant yimɓe mbi ko e wonde moƴƴani donc ko noon wayi non kaldeten ko gardigu ardade leydi ko noon ardade leydi par ce que eɗen gandi président Macky Sall waɗino mommaji yimɓe ne mbiya wonde omo waɗi garder le silence no feewi beele ko c'est le moment accidde ɗum ɗon foof wiide e ñalawma goto ena adda kadi goɗɗum ko ganduɗa ha wawa wadde marqué vraiment haqqillaji yimɓeɓe o mo ganduɗa wiyete ko Mody Niang kañumne arti hen vraiment e wiide wonde Macky Sall sa yi oɗo colère ndeɗo mettere feeñe makko ɗi dumunaji surtout ha toon to Fatick ko baɗɗo regretté ko nimsiɗo vraiment ko wi wonde waɗi renoncé troisiéme mandat beele ɗe yaade ɗiɗon konngudi non mi jaggani ɗum ɗon par ce qu'il a été très responsable quand même taw kala ko mbawɗen haalde kolliten quand même président Macky Sall woni responsable manam o hormimo konngol makko no wawi sifrade foof neɗɗo noon ko noon wayi kañum sifiri honda noon walla ko yimɓe pat sifiri honda noon so tawi ko Allah subhanahu wa taala ko ronki ko dañde neɗɗo wawi ɗum dañde par ce que mi hokka exemple tan ayi hande so ƴiwno ɗoyti ma yi wadde wiɓe wonde ene jiɗi toɓ mais ma woodi wiɓe wonde jiɗa toɓ ko noon donc so wayi honda noon kanko hoorejo leydi ndi c'est vrai ko gonga kanko woni baban nation omo fonno aussi wadde jogade retenu mais so tawi o ronki dañde retenu o so haali aussi o haali ko foti haalde tan ah bon ah oui d'accord en tout cas de toutes les façons nanɗon tan ko kañum woni ko yardete atay Allah jarama a jarama golle ma jooɗi peewi Elhadj Abbas ko oɗo waktu to 9h fawi hojomaji sappo e jeegom ɗo ko ɗon tigui ƴeweten tigui rigui tindade toon to Goudiri ha wiyanma Bakel holmo taweten toon woni Siradio Ali Ba so tawi tigui rigui oto men o waɗani pan e lawol he eɗen jaaha eɗen jarani ɗo e to croisement kamɓe mbiyata croisement Bakel kanko Siradio Ali Ba mbiɗa sikki omona hebli toon to Goudiri beele omo artanen tigui rigui e ko kewi toon e nder ndeɗo yontere e nder kadi ɗum ko ganduɗa woni dawal men bitegal Olel Diwan mbiɗen ko toon tigui Paris Siradio Ali Ba omone ɓoggole assalamu aleykum Siradio Ali Ba ko noon Siradio Ali Ba a salminama bisimilla jokku allo aɗa hetta Siradio Ali Ba allo allo aɗane en direct Siradio Ali Ba allo mbiɗi sikki ɓoggol en waɗi caɗele seeɗa kono mbiɗi sikki en ƴewan tigui rigui artude makko kanko Siradio Ali Ba mo ganduɗa kay o mona joɗini en toon to Goudiri e oɗon diwan gam o wawa artanden e ko ganduɗa woni kabaruji men kewɗi toon e nder yontere nde ɗum noon gandoli so tawi aɗa wawi tigui rigui ƴewanden oɗon alhaali beele eɗen mbawa jokkodirde mo ganduɗa woni Siradio Ali Ba nandirani allo Siradio Ali Ba e Adama Diop mi salmini
mi salmini hettotoɓe haalirde men Pindi radio kamɓe jokkorde mum kabaruji men yontere falde Goudiri dañi préfet kañum e sous-préfet o jojina ko ñande nogas altine ɓinnuɗo ko nden sous-préfet mo falde Goudiri jojina tawi kadi jojjinima ko gouverneur mo Tambacounda e tawtorede hilifaɓe hewɓe ɓe ganduɗa tawi kadi ko hilifaɓe to banggue diine to hilifaɓe kadi to banggue aada ɓen fof mbawi tawtorede ko wona ɗum ko maire commune mo Goudiri mo ganduɗa tawi ko kanko tiki bismi hoɓɓe o holliti noon kanko préfet gonnoɗo ɗo ko neɗɗo mo ganduɗa ko debbo kono ko debbo mo ganduɗa mo gollidi mo hooli golle mum on woni Awa Diop Ndiaye kono kadi Awa Diop Ndiaye noon lomtima ko biteɗo Jeegi Ngom ko on tigi woni préfet e kesso o hollitama noon ko golle payodinde o golliɗo e nder département mo Goudiri eɗen gandi département mo Goudiri ko nokku département ɓurnoɗo hewde caɗele ɗe ganduɗa tawi caɗele ɗe ala to ɗe keddi e nder dunde babadam he e tinki e nder leydi Sénégal nde tawno guykaji e saaha fof enen jeetenoɗo kono kanko ko jooɗiɗo o jooɗima ɗo o woni ɗo fodde hitande e lebbi joyi e ɗin hitande lebbi joyi o gollima ɗo ko mantini ko ganduɗa ko gueɗe kewɗe mbawi ustade ɗo ha hande o no waynori ñande altinde e caggal mum oɗo lomtima biteɗo Jeegi Ngom ne kamne kadi hollitama tan ko neɗɗo mo ganduɗa hay tawi ko debbo kamne ko adi wonde ko Matam tawi ko cukku gouverneur mo Matam o immi ɗon o yeehi Kédougou o immi Kédougou o yeehi Louga ko Louga tigi o immi o wari e nder falde Goudiri ko wona ɗum ko talata hanki kadi sous-préfet mo Bala on kadi wawi joƴinede tawi kadi joƴinima ko préfet mo ganduɗa tawi kadi ko garɗo ñande altine o ko ñande altine nde ko on joƴini on ɗon préfet noon o notorto ko Amadou Sarr o lomti ko biteɗo Mamadou Lamine Thiam woni e nder falde Bala hakke e duuɓi ɗiɗi e pawɗi seeɗa ɗum noon ko ɗum woni kabaru mumin gaddan noon tawi kadi ko kabaruji men yontere ɗum noon en calmini dendagal hettotoɓe haalirde men Pindi radio kamɓe e jokkorde mum en jitti bandiraɓe fof ha en dokkodiral aadi tan ha saaha goɗɗo saahaji e weledal ko noon a weltanama no feewi Siradio Ali Ba golle ma jooɗi peewi ɗum noon en beltanimoma El Hadj Abbas a nani ko haali ho surtout ɓuuri artude e ko ganduɗa woni alhaali joƴƴingol préfet et sous préfet ji mum eɗen gandi hooreji leydi ndi haadema ko wadde jillu faggudu e oɗon conseil des ministres mo wanno en teskima hen wayloji kewi to banggue vraiment territorialisation voilà donc en jii gouverneur uji mbaylama préfet ji sous préfet uji mbaylama ɗum ɗo ko hen jeeya ko habri en ɗo ene ko gueɗe ɗe ganduɗa koye oɗon conseil des ministres wonno mbiɗa sikki ko gueɗe ɗe mbawɗen enen foof vraiment wawde wadde hen commentaire par rapport holko saabi ɗiɗo wayloji to banggue commandement territorialisation to ko wayne no mbirɗen ni gouverneur uji sous préfet uji préfet ji e ko nandi hen ɗum noon mbiɗa sikki ko alhaali kadi gonka leydi ndi e o saaha ko noon aɗa andi souvent commandement territorial ko hunde nde gandanɗa hoorema sa foof ina lumti ina jojji waylo waɗa hen holko saabi wayloji par ce que aɗa andi way kono jeeyowo boutique ni ay jeeyowo boutique so yiiɗi vraiment wadde réussir sa foof ina foti jogade lomto garowo lomtade ɗum par ce que so yiya fuɗɗima woweɗe ɗon tan hankkadi ko fonno ko tottide walla ko fonno ko wadde ene wawi taw watta ɗum no hannirta ni malgré noon c'est des cadres c'est des hauts cadres gandu hoorema tabarakal machallah ko joguiɓe gandal tigui rigui par ce que sa ala gandal a wawa wonde e ɗin ɗon commandement territorial uji donc so tawi Allah hokkima fartango wonde hen so tawi a yii ha fuɗɗima wondude population tan sa ɓurantinani mbatta ko wuurade mbatta wadde goɗɗum ko ganduɗa hoorema ala hen alors ce qui fait que kamɓe ardiɓeɓe ko wayno surtout ministère de l'intérieur en général ko nokka toon ɓe mbasi ko kañumen heewi nebbisade so nebbisimaɓe hokka ɗum président de la république waɗa ɗin ɗon wayloji tigui donc en paami yoga e mabɓe puɗɗima golle munen nde wonno joƴƴinama kadi e jondeli munen e famde o mo ganduɗa woni correspondant men permanent hono Siradio Ali Ba en beltanimomo no feewi golle makko jooɗi peewi 9h23 ɗo e studio mon Pindi radio e haalirde mon Pindi radio walla ni kadi e en direct e chaîne mon YouTube
bandiraɓe musidɓe tedduɓe hettiyankoɓe e daroɓe en kala to mbawɗon wonde e less duuli Baba Adama he encore une fois on beltanama no fewi no fewi no fewi joni en ɓennan tan e dawal men gongal ngal ganduɗa kay garten koye actualité haade men arde e thème du jour woni toɓɓere men hannde actualité toujours no mbirɗen ni hannde e mbawa worade e dawrugol par ce que no mbirɗen hannde mercredi ko mercredi dawrugol Elage Abbas ha joni de yimɓe ne jokki goto foof ene jokki addude hen yiyande mum surtout dawriyankoɓe ɓe e kaɗon haala ko ganduɗa no mbiɗen ni yardete ko ada alhaali candidature oɗon lande Pastef walla mbiyen kan lande hikka ko Pastef se mbiri noon par ce que eɗen mbawi wiide kabaru mo keɓɗen walla mo yimɓe foof gandi ko landa ko ganduɗa waɗaka 10 jours ɗum noon omo ganduɗa wiyete ko Moustapha Diakhaté kanko no suuti hen konngudi gam wiide wonde hay tergal gotal e nder kaɗon landa hikka Pastef wawa wonde candidat e sumgoji paaɗi ɗi. En fait enen mbawi ɗum jogui gonga par ce que déjà Pastef ko waɗa ko dissude manam ko itta ko e joni so watti mude hitande et donc e nder sarɗiji men en hollita wonde kala jeeyaɗo e lande so tawi ɗiɗi wonde candidat individuel walla ɗum mbawɗa ɗumen fof so tawi a jeeyanoma e landa ka a yalti landa ka te nde jettoɗa landa ka timmani hitande a wawata wadde présenté wu e ɗum ɗo donc ɗum aussi ko c'est très normal o haala ko haali ka kono noon ɗum noon wanden en tout cas haalullaji ɗi ne jokki haalede no hanniri ni hay goto waɗaka hen interdire Sénégal naɓe foof nena kaala hen ene garte ɗiɗon haalullaji no hanniri ni kanko mo ganduɗa ko no mbirɗen ni Moustapha Diakhaté woodi konngudi ɗi suuti hen ko ɗum woni ko haali hen goɗɗum ko to banggue kadi ha joni eɗen mbawi wiide ko business politique noon noddirten ɗum woni chronique mo ganduɗa kadi kewmoɓe kewi wadde ɓen ɓe ganduɗa ko jaydiyankoɓe woni kaccor ko fate banggue parrainage mo Benno Bokk Yakar en tout cas chronique o so tawi on keeɓi temps oɗon mbawi lirde ɗum ko chronique mo ganduɗa gartude hen no fewi no fewi no fewi no fewi oɗon jaydiyanke biteɗo Pape Sané o heeɓi liberté makko hay so tawi ko baɗanoɗo inculpé o heeɓi oɗon liberté mataw ko en tout cas liberté kadi jaadude ko ganduɗa gasani ha laaɓi on watta haqqille yo tigui rigui yo wattu hen haqqille no fewi no fewi no fewi kanko mo ganduɗa kay ko jaydiyanke mo pawnoɗo junggo ɗum noon kadi e gartane e konngudi ɗi ganduɗa woni Mody Niang won caggal nde o haali e Amadou Ba e caggal nde o haali hooreji leydi ndi no mbiɗen ni Macky Sall ko fate wonde colère mum eɗo balle ko yidde mataw koko nimsiri e ko fate ko wi wonde woppi ko ɗum noon artine hen nane kono noon kadi e konngudi makko fade e Amadou Ba o holliti hen kadi gueɗe goɗɗe ɗe ganduɗa o wi si on audite votre parcours ko Amadou Ba haaldata direct wi so tawi Amadou Ba waɗanoma audité e parcours mum to rewi heɓata ni wonde hoorejo jagorɗe ala ko haali haala o suɓede candidat kanko de mataw ko kumpitiɗo walla ko haalata ko haaldirta tan ko dawrugol eyyi ko en fait aɗa andi ñanden lamba mbanno ka exemple tan Amma Baldé wi Modou Lo so yino Modou Lo hay temedɗiɗi o ɗuminta hen ɗum Modou Lo namda wiye wonno ɗum ko haala mbir tan kono ɗum feeñi to lamba to ayi donc ko noon tan wayi bon en fait neɗɗo kam so mbo cippirta walla mbo mbawa wondani e landa alay saago yiilo argument ji ɗe fawe dow ma beela ina herƴinma walla ina tunima en général politicien ji ko noon ɓe mbiyata ko so tawi ɓe ñamani e boolo tan ɓe beddot hen leydi beele ma herƴu donc hay goto wasa hen medde e en quelque sorte sa ƴeewi mbiyata mataw est ce que wona haysidagal par ce que an ka ñamani aɗa andi koko ñamate woto waɗ hen leydi sa waɗi hen leydi a bonnan herƴande herjan kay kono noon a weltanama no fewi Elage Abbas waktuji ɗi nena pooɗo kadi en kabran tan oɗo kabaru ha joni koto dawrugol banggue kadi faggudu eɗen gandi jagorɗo kalfinaɗo fannu oɗon hono Mamadou Moustapha Ba jaafoɗon o rewino toon to suudu sarɗeji gam wadde défendre tigui rigui budget makko
nder hen noon wonno haaldiri eke 7003 milliards ko ɗum wi e 2024 nder hen noon won yaltuɓe kadi e mbi wonde il faut o yurnito ko haali ko wayno financier ji ɓe haqqillaji munen perɗi walla économiste en perti e on banggue jalti puɗɗima yaltude e yidde wiide wonde yo yurnito copie o yurnito no feewi ko haali ko ene gueɗe kewɗe ɗe ganduɗa rewani hen lawol ha tente o mo ganduɗa woni Biram Seck vraiment o waɗi erago jagorɗo nde artata e tiguiri rigui e oɗon communication mo waɗi ɗonne kadi eyi aɗa andi c'est ko wondi en gartat tan ɗo mbino ɗon nani quoi c'est très normal aɗa andi neɗɗo aussi mbaɗa tan hunde yimɓe foof mbi ene feewi ɗum kam weeɓani eyyi alay saago noon daña quand même wiyaɓe mi fewani critique aji ɗin ɗon noon ina hokkuma tawi ko min pour min ene rokkuma courage ɓeytade kadi yurnitade par ce que so mbimo yo yurnit min pour min woto mawnikino yo rutto yurnito so yurnitima o tawi ko hayl ko ɗum ɓuuri tengtude falillahi alhamdu so tawi noon vraiment en waɗi fay yo jogo grandeur poɗɗon o waɗɓen remercier o wiyaɓe wonde Allah jarama on jarama par ce que on ciftirni kam mi ruttiti mi tawi ko kalɗon ko woni gonga noon a jarama 9h fawi hojomaji capantati ganduli suutanan seeɗa jingle garten e toɓɓere men ñalawma hannde woni temdi jour nde diaspora nani olel pindi subaka law noon bandamar yetto olel pindi subaka law ceera e kumpa olel pindi koy wuli wulango kumpital noon kodon jam hawri Afrique kame Europe e Amérique Oceani kame Asie fof nde nani olel ko noon tigui Allah jarama gandulide ciftanoro bandiraɓe ha joni gonɗen koye yewtere men olel pindi subaka en jettima e toɓɓere men ñalawma hande o Elhadj Abbas toɓɓere men ñalawma hande noon kalten tigui rigui ha joni koye kaɗon kadi en jiiɗi nawdude hen par ce que ko ene noddi dawrugol ko yowte alhaali tigui rigui suɓegol o mo ganduɗa woni Bassirou Diomaye Faye eɗen gandi ɗo to gandanɗa hoorema ene heddi lebbi tati tan ɗum woni sumgoji ɗiɗon ɗi payaji ɗi 2024 sumgoji lefol laamu en paami tigui rigui no yaari ni kaɗon landa hik ka Pastef eɗen mbawi wi noon ex Pastef mo ganduɗa kay ko Ousmane Sonko ko ɓe toɗɗima tigui rigui on mo ganduɗa woni ƴamowo lefol laamu mo ganduɗa inde mum wiyete ko Bassirou Diomaye Faye kanko Bassirou Diomaye Faye noon eɗen gandi ko kanko wonno kadi koolaɗo kuuɓal kaɗon landa hik Pastef walla mbiyen ex Pastef sen noddiri hono noon jogorɗo kadi tigui rigui walla mbiyen ɗum ko ganduɗa woni e jagorɗo e nder kaɗon landa ko ganduɗa woni Pastef no mbirɗen ni so tawi kay hoorejo makko o woni Ousmane Sonko yaltinnama ha laaɓi e doggol ngol tigui rigui ko kanko Bassirou Diomaye jogor ardade alhaali o hayso tawi ɓe mbino ɓe ngala plan A ɓe ngala plan B plan A mabɓe plan B mabɓe ko Ousmane Sonko kono kam ɗo en paami ɓe batti fartange o foof mo ganduɗa woni Bassirou Diomaye Faye e nder hen noon en paami haalullaji kewɗi puɗɗima yaltude hen en kaali hen to banggue ñawore hol sens uji makko hol kadi ko ganduɗa kadi ko wawata haddemo hen yaade e ko way noon foof haalama hen kono ɗum ɗon foof e wade noon bandiraɓe goto hen foof kamɓe hettiyankoɓe e yeeɓiyankoɓe haɓe mbawi kadi goto foof addude hen miijo mum guila to ganduɗa omo ganduɗa woni procureur o jaaɓino ni e sen duttima caggal e yiyande nde ganduɗa kay oɗon mawɗo ñawoɓe toon to tribunal grande instance mo Ziguinchor hono Sabassi Faye yamironde hokkuno wonde yo Ousmane Sonko tigui rigui waɗe réintégré e nder vraiment
ɗeri e doggol woteji leydi Sénégal nder hen noon en paami kadi gueɗe ɗe ɗo jaari ni e ndeɗon ñawore ɓennude ɗo ene nde ɗum foof e wade noon so en ciftini tan waɗi hande lewru ko gandanɗa hoorema oɗon tribunal grande instance mo Ziguinchor yamirino to DGO direction générale des élections yo tottir ɗin ɗeeri dawrugol woteji e on maire mo ganduɗa ko Ziguinchor kono ɗum foof e wade noon e aljuma ɓennuɗo o ndun suudu ndu ganduɗa kay ko ñawirdu towndu walla suudu cour suprême mo Dakar eɗen mbawi wiide noon firti ha laaɓi e ndeɗon ñawore e alhaali onɗon tigi rigui artirde ko to tribunal walla ɓe gartiri kaɗon haali ni toon to tribunal mo Dakar gam wawa ñawede e ɗum no gandanɗa hoorema no wiite ni e wiide kadi ɓen ɓe ganduɗa ko ardiɓe ɓe kamɓe kabriren hono kaɗon haala walla oɗon kabaru ɗum ɗon noon saabini omo ganduɗa woni Bassirou Diomaye Faye toɗɗa e ɗaɓɓude on parrainage mo ganduɗa kay hande eɗen gandi ɓe puɗɗima parrainage mabɓe guila e altine o Elhadj Abbas ɗum ɗo woni toɓɓere men hande nde ganduɗa eɗen mbawi artude hen hande holno ñawirte oɗo alhaali on plan B holno yimɓe ñawirta ɗum beele ɗum ina ene amno walla amnata ko ene walla beele ɗum ɗo kadi ene waɗini ɓe ni gartam kamɓe landaka sumgo oɗo mo ganduɗa ko Bassirou Diomaye beele ɗum ɗon ene waɗini ɓe gartam hay ɗum ɗonne kadi ko namdal Elhadj Abbas donc ɗum ɗonne kadi gadda hen yiyandema bandiraɓe kadi ene mbawi e nadde hen ni e ɓoggol ngol woni 78 numéro moɓe jiyata tawi ɓe goni koye yebde numéro moɓe jiyata e écran o woni 78 158 81 05 walla woɓɓe ɓe ganduɗa kay ko rewoɓe e nder Skype o woni toɓe kewi rewde ɗo e kala saaha woni Pindi espace FM kono hade nden Elhadj Abbas holno jiiruɗa ɗum e ndeɗo toɓɓere hande toɓɓere men ñalawma. Merci Adama a jarama kadi ko ɗum ɗon tigui yardete hande attay wonde ɓen on ɗon landa bitenoɗo Pastef goɗnoɗo e dowrugol leydi Sénégal hande natti wodde ko kañum de wiyanno e wonde ala plan B ɓe jogui ko plan A tan jafoɗa ni kono kadi eɗen ciftonoro bandiraɓe ɓoggol ngol ni ene wawi udditede e oɗo instant bawɗo parɗo foof ene wawi natorde e Elhadj Abbas ene waɗa évoluer en même temps kala keɓɗo kadi ene wawi natorde e oɗon numéro mo jiiton e écran o woni onon yeeɓiyankoɓe hettiyankoɓe ɓe numéro ko 78 158 81 05 Pindi espace FM via Skype Elhadj Abbas Jokko ko noon mbimi aɗa andi ɓe mbiyanno ko plan A ko plan goto ɓe jogui ɓe ngala plan B ɓe jogui tan ko plan A noon wonno ko Ousmane Sonko ndo bon feere noon ene bonira ha feere dañe eyyi mataw ko joni kadi ɓe kebli dañde feere wonde ɓe gadda Bassirou Diomaye Faye gam vraiment ina wawa lomtade walla ina wawa wonande on ɗon Ousmane Sonko mais ko hawni ko hen tan woni ko haalte ko hen par ce que ina waɗi gueɗe tati facteur uji tati ganduɗa hoorema ina fota wawde hadde won garɗo e jabboto allo en même temps allo assalamu aleykum wadde enen mbawi nangu tan won facteur uji tati ɗi ganduɗa hoorema quand même en lili yesso on ɗon Bassirou Diomaye Faye ɗi ganduɗa hoorema ko obstacle mawɗo hen goto woni lando fusama te ke lando politique o wonno donc te timmani hitande wadde pour o wawa kadi wonde candidat en ma statude gueɗe landa ɗum ɗo ɗimmo toɓɓere ɗimmen nde woni kadi ha hande kanko ke dumbirɗo o woni ke juuɗo o woni donc o soit taw dañde liberté on ɗo mo ganduɗa hoorema ene wawa waddemo permettre ɗumen ko namni jomum ñawaka ha ande beela ko fawte jomum ko ina wawi bonnude ko wiyete ko ɗum ɗum civique assalamu aleykum won jettiɗo ƴeftumo allo hoƴi allo bisimilla ma assalamu aleykum pourtant mon halles allo so tawi omo hetti hen yo wattu haqqille eɗen nanamo no feewi so tawi o parani noon omo wawi kadi wattude allo oui bisimilla allo kanko de wala retour allo oui amin nanma no feewi accu
o parani ganduli ɗum noon mbiɗa sikki en tout cas kanko eɗen nanamo kanko woni mo nanata en ɗum noon yoɓe mbattu tan e numéro mabɓe 78 158 81 05 piidi espace FM no ɓen keewi wadde kala saaha ko wona ɗum ko Elhadj Abbas ha joni aɗa jokka kono kam eɗen jiiya en direct o vraiment sen YouTube o lesso nana bombo no feewi message uji ɗi nen tello no hanniri ni en calminiɓe kam foof de passage c'est très normal enen calminaɓe kam foof enen jarnaɓe enen mbiyaɓe kadi yoɓe jokku golle saabu ko ɗum ɗon kadi tahata ni direct o wawa kadi ɓeydade ñibde ɓeydade kadi yuɓɓude sababude ko mbatten ko kamɓe mbaɗanten ɗum allo allo oui assalamu aleykum assalamu aleykum on nanani en de on nanani en eɗen jafno bandiraɓe on banggue seeɗa to banggue ŋakkere tigui rigui teskade on fannu tigui rigui jokku Elhadj Abbas eyyi ko noon mbimi aɗa andi ɗo e Sénégal pour gona candidat alay saago mbaɗa jouir faculté mentalement manam ko kala ko fati haqillantagal taw aɗa wondi hen aɗa sellira to banggue cellal haqqille banggal cellal terɗe ko nandi hen mais également jouir de ɗum ɗo état civil muɗum taw tigui ina laaɓi par ce que aɗa andi banggue kayitaji aɗa andi souvent neɗɗo ene wiye yo rente ay casier judiciaire neɗɗo so tunwinama hay soko seconde goto hankadi an woni gueɗe kewɗe assalamu aleykum musidɗo tedduɗo assalamu aleykum a yettima bisimilla musidɗo allo allo mbiɗa sikki ne waɗi caɗele seeɗa allo temps emen nanamo ko kanko woni mo nanta en kono enen eɗen nanamo allo oui allo Abbasar jam bisimilla ma jam wali wali jam allo bisimilla amin nanma no feewi wale jam baba Hammadi on nanani amin nanma de e bisimilla jokku wanden no mbaɗon tampere jamal toon adama jambola e jokku bisimilla jokku mbiɗa heeɗo eyyi mi salmini équipe bonton fof mi juurima on eyyi ustu radio ngo noon eyyi min nano mbimi ko addi fof affaire waajo alhamdulillahi job eyyi ko affaire manda ko binoɗo waɗa candidat Pastef o eyyi on de min de banggalam kam wonde ko ala haaju par ce que neɗɗo maɗa ndiɗo jiɗɗo wonde candidat an mawɗo moon ene dumbiri soka ande kadi koye dumbirol ngo ene kadi mbiya kadi aɗa waɗa kadi candidat ɗum maɗa ko bonude gasoil tan e bonude kalis so wawino o deeƴanno ɗum ɗo o deeƴa kamɓe hannde ko kanko Allah wi yoɓe jooɗo ɓe mbawa yaade yoɓe jooɗo yimɓe mbawa wiide mana ne mbaɗa candidat taw fof ko ngoni koye kaso ɗum wata wonde kadi affaire Macky Sall ko kadi ɗum kadi ko haali ko o wona mo tegi ɗum ndesan ko o mettin tan kadi parti o kadi ene hanno mana kadi jarnademo ko waɗi ko golle ɗe ene peewi yeeyo ɗum no seydi Diop seydi Sarr mi salminimo mi juurima on Allah ken ñalde e jaam amin ya rabbal alamin a jarama golle makko jooɗi peewi ko toon to hayre law eri en tigui rigui en beltanimomo no fewi o hettoro en koye Demed FM la 92.2 mbiɗen ko 78 158 81 05 piindi espace radio Elhadj Abbas mi sikki ala garɗo kono en jokkan ha joni e nder ndeɗon toɓɓere thème du jour mbiɗen kaltare waɗi fayde kono ille mbiɗa sikki won garɗo assalamu aleykum allo musidɗo tedduɗo mbeɗa andi ko banggue Skype to donc ko kalannomi ko nani woni aɗa andi neɗɗo tant que aɗa nayi dow lastal leydi aɗa jogui des ambitions aɗa foti rentade waɗatma rentade ay une fois sa yeehi sa namama dumbirdu casier judiciaire ma fof uddirte darre yurnite ay casier judiciaire no waɗi partie goto woni ko caggal caggal o tout le temps heewi waɗat tan ko néant woni hay hunde a waɗani mais si toutefois a dumbam walla a dañi won certaine caɗeɗe ɗe ganduɗa makka condamnat jabbuɗen oɗo assalamu aleykum allo aɗa hettade c'est dommage heblani o nanani en
nananen tigi mataw en jafno tan toujours bandiraɓe to banggue vraiment jokkodiral men mabɓe donc mi jiɗmi tan ko comme par exemple Bassirou Diomaye Faye ha ɗo ɗo kalten noon en cuwa yiide quand même ɗo ganduɗa hoorema laamu fayimomo wonde o ñawama ñawore nde ganduɗa hoorema kajume makko ene foti wawde bonde en cuwa yiide ɗum ɗon donc mais enen mbawi quand même tugnade kadi e kanko o wonno ke parti Pastef Pastef kadi koko waɗa dissoudre te kadi koko waɗa reconnaître dissolution muɗum par ce que en jii hay ko ɓoyen correct CEDEA o waɗi hen siégé holliti wonde vraiment ko laamu Sénégal ko haali ko e haala dissolution parti Pastef o eɓe ene gonɗi donc rokki ɗumen gonga hani ko ɗum saabi hande so tawi ko haalte ko par ce que aɗa andi kadi ha ɗo kalten Adama Diop y a pas quelqu'un qui peut bawɗo wiide men e wonde effectivement ko Ousmane Sow waaleykum salam wa rahmatullah mbaɗɗo noon celli jam tan ni alhamdulillah somo juumani elle ko direct piini gonmi onel mandat piini wallahi aɗane en direct kay on calminama min calmitima inde yettode e to nodduɗa en min mbiyeten ko Baba Sarr min gay leydi Côte d'Ivoire Baba Sarr bisimilla kettotoɗa en jeeɓata en ko en direct walla hettoto en non ko YouTube o tan par ce que min senuji mon ɗiɗi ngala e senuji gonɗi gaɗi min kapta ɗi jarama donc bisimilla ko YouTube o tan min mbaɗa débrouillé tan min jeɓmon hen ko bisimilla jarama bisimilla way ko weltade émission mon tan merci Sarr kaydi mbiɗa andi temmono somi faami ko affaire politique o Seydou Sarr politique o kam vraiment mbiɗa humpa no feewi quoi mi ala hen surtout tan kewɗe quoi donc mi wawa hen wadde développé feewi c'est vrai Sarr donc c'est sûr mi weltima e jonde mon nde tan kadi ñoƴi fayida to jeyɗa ga e cuuɗi men Sénégal jeeyami ko calaga on gandi calaga wallahi amin gandi no feewi toon jeeyami ko wanden calaga naaɓe hannde ne calminma no feewi Sarr calaga inchallah eyi way eɓe kewɗon de eyi ɓe kewɗon merci mais onon origine mon ko ngawle de origine mon ko ngawle minen iwde mon o wi ko ngawle way c'est sûr amin gumi partout c'est ça merci beaucoup a jarama Seydou Sarr ok weltima en jokke golle tan jarama no feewi Sarr ok jaam ñallo jarama merci beaucoup Allah jarama o jarama en beltanimamo Seydou Sarr o iri en ko Baba Sarr ha toon to leydi Côte d'Ivoire golle makko jooɗi peewi won goɗɗo gonɗo ɓoggole assalamu aleykum musidɗo tedduɗo jam wale mon a wale jam Diop Sarr ça c'est Djibi Dia o ko Djibi Dia to Hollande en calmini technicien Djibi Dia Hollande Djibi Dia an kam to majjunɗa walla ero joni koko change le joni wendu ko jabba kanji tan kadi kono wona ñebbe kam wona ñebbe ala ko kanji tan jabba hen ande kanji ɗi ñaaɗi wona no beleɗa fof mana jawta non tigi Seydou Dia bisimilla ma kono fof on calminama on juurama yimɓeɓe yooɓe mbaɗ attention ande politique ko haare woni hen gonga ko calculaji woni hen Sonko kañum hangaka waddemo plan B o firtani plan A o nen ɗon par ce que kam ha joni a nandi tribunal grand instance de Dakar ñawani taw on kala ndo accoyimo jarano waɗa parrainage par ce que mo jogui député ji mbawɗi wadde mo parraine ko noon loi o wi gonga tawde noon laaɓani taw mo acca walla o accataki ɓe mbaɗa plan B mbasa perdu temps ɓe mbasa perdude temps tigi bajo kadi oɗo Diouma Faye ko gonga on kaali nane o wawa wonde indépendant il faut o daña 3 coalition ɓe jaada e mumen kono kanko tan o wawa yaade indépendant par ce que parti ko fusa ko mana wonani taw hirade wonani hirade way ɗum wawi yaade noon coalition ngaji goɗɗi par ce que kamɓe nande yeewi ko coalition wonɗo ko parti ji leydi ndi ne heewi parti ji ɗum kanko Diouma Faye kanko o waɗaka raw définitif ala fof ɗo ñawa définitif pour le moment parrainage o ko ɗon taw yarete tigi Sonko waɗaka définitif ene oui yo ɗacci ɓoccitima tahri waɗi Djibi Dia eyi mi ayi ko ɗum tan jinnomi addude hen bandiraɓe e jaafo jarama Seydou Dia ko ɗum tan woni yiyandam min calmini min juurima ɓeydanede waɗi fayida no fewi merci beaucoup en beltinimomo kanko Djibi hay so tawi ko jaja Djibi Dia to Hollande en mbayri nandemo no fewi en mbayri nandemo ɓeydanema ko waɗi fayida won goɗɗo gonɗe ɓogole assalamu aleykum waaleykum salam wa rahmatullah calminama on juurama kadi on beltanama annene ko noon Ibrahima Sangot ambassadeur
tonto demet ambassadeur bismillah hande noon kadi radio noon kadi waɗani senkoɗo musique kadi e radio mono anda noon hol probléme aji jogui kono an ɓe balle kam ɗan mbaɗani mais courant no woodi kam courant no woodi e courant ne woodi anda wadde ko probléme technique tan fotata wawde wonde wata ko probléme technique wata probléme no bismil Seydi Sangot mbaɗi mba ko addi fof kam hande kadi ko alarba kadi no mbiɗon ni kadi ko journée kadi politique o kadi ne hen seeɗa te ko heddi ko min kam ko haɗaɓe ɗo henne ɓe min jiɗmi andude ko beele ɓe dañi affaire kayit wadde parrainage o walla ɓe dañani ɗum taw aɓeɗe mbaɗa parrainage maɓɓe aɓe jogui kayit maɓɓe tonggode maɓɓe temedere e 111 ko laamu ngu rokki ɗum ayi ndeyam mi fini tan mi yii ɗum mi anda noon Basir Diomaye kañum ƴeewino ɗum ɗo ƴeewino fichier ƴeewino fiche parrainage mi sikki ko kanko fota jeyde ɗum ɗon de so tawi o dañi kam fonno ande o dañi onno kam wona inde Pastef kam eyi waɗa inde Pastef haalama hen kam ko jeeyi kam luwaji kaalaɗi ɗum tawi kamɓe eɓe gandi ɗiɗon luwaji tawi min mbiɗa sikki tan mataw ɗum kam ko wiide no yaha hende ko tampinde hoɗum kono yo Allah waɗ suturo yo Allah waɗen suturo amin wonde ñawoje ɗe ko waɗi tan ko ɗum ɗo ko ni wi ɗum ko ni goto fof ɗo weela ko hen naatire ɗon amin eyyi ko ɗum tan woni ko hamni ko hamni hen golle ma jooɗi peewi eyyi affaire kadi affaire accident kadi mbaɗɗo kadi yimɓe ɓe mbajo tan sofreɓe yooɓe tinno kadi ɓe ndento lawol jaam woddata wallahi woddata merci ɗum noon ko noon tan Allah waɗi hen kadi suturo banggueji fof merci beaucoup ɗum ni ummu camine dendagal arɓe ɗon e fof mi salmini inchallah gasi ko noon jarama merci beaucoup Gandoli Diaganen ɓoggol ngol waktuji ɗi gasi ha laaɓi en jafnima vraiment bandiraɓe keɓani nadde ɓe Elage Abbas Allah jarama ɓe jarama en beltima no fewi ɗum noon en mbaynoto bandiraɓe tan ha saaha goɗɗo so hawre welede Allah ko noon bandiraɓe kala surtout hello men to ayaw yiɓirde to en ñaganima bandiraɓe kala jaam e kisal kadi ɓe nde ɓe jaforo so tawi won ko ngakki hen yidde nde vraiment ɓuuri ɗonete donc en ñaguima bandiraɓe kala yafuya e weltanade bandiraɓe kala rokkuɗo men rendez-vous tan inchallah janggo so gueno ñaawi ko noon so hawre welede Allah beltinima bandiraɓe to banggue karallagal to karalleje tekkodirɗe toon ɗe to banggue ayawo to télé ɗe ko Diomaye mi weltanimomo no fewi e wondude Djiby Dieng banggue caméra e Ali Fall ko kamɓe ketan en toon ha mbawen yiyede to banggue e karallagal radio to ono gandi ko Gandoli heɗen en toon bandiraɓe musidɓe tedduɓe Allah jarama on jarama golle moon jooɗi peewi joni ma on keɓ kadi yewtere moon nde kewɗon hebde kala saaha jombo Njuba ko inde nde woni mi hefti notre grand technicien kanko jogini en karallagal to banggue mbawen yiyede mbiɗa andi som yalti maw tonkam quoi komi inde nde komi mottude ɗum noon Allah jarama no fewi vraiment guila 4h du matin gari ɗo enen gam wallude vraiment bandiraɓe fulɓe ɓe mbawa yiide en e oɗon évolution mo gonɗen e dow majjum ɗum noon en beltinima no mbirɗa ni wonɓe toon ɓe ene binda message uji e tigui rigui en jii message uji foof batakeji mabɓe kamɓe foof de encouragement uji mabɓe vraiment e sellimi tan en juuman kamɓe foof a heeɓi feguere en jarnimaɓe no fewi ɗum noon joni ma on keeɓ yewtere moon holno pinirɗon Malick Oumar Ly wondude e équipe mum janggo kadi ma on keeɓ kadi yewtere moon olel pindi subaka no hanniri ni taw yadude koye Amadou Moussa Anne e ganduɗa woni Elage Abbas hono ni henne en direct encore e chaîne mon YouTube paade bandiraɓe encore une fois ko évolution ngaji tan wona ma wawde weltinde tan walla gam yidde weltinde ɓiɓɓe fulɓe ɓe kala toɓe mbawi wonde e less duuli babadam he funnague hirnague jeeri walo foof en calmini en jetti e jaari ɗum noon ha janggo so hawre welede Allah en jetti Gandoli to karallagal to Allah jarama on jarama yen ñalle jaam olel pindi subaka ko yewtere nde rédaction pindi radio waɗanto on e kala subaka olel ina soomi e nder mum doge ɗe jayndiyankoɓe ɓe gunanta on ha horta guilay faggudu jaynde